rabi hetti yango be radio ko kriba international ko den fuf en tammini dum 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 yeddo dum dum ha teedi kadi an mawnirado bato fayda mo ngal kraare kala dum jeeda kala ne gaddada hen ne yewtere ko yewtere ne ganduda bandirabe ne teewi hetti hen kumpito no fiwi kadi heewbe kadi wertanade ma sabu gede de gaddata re sabu ha yewtere ma yawtun do ne gaddada hen ne ko famminde bandirabe holno gere de nadirte o nandi hen bandirabe fo enen beltanama no feewi feewi fo min kam hande goran en jowat don tan ko yidde tan ñaganaade ba Allah yo Allah fuddu kadde cellal yidde balde e cellal ha boya do won be bandirabe en ne radio kukure ko e radio radio Agnon e denna radio ji ngonda ji fof ha mbawa fuddu bandirabe en ne ko ina bawa na fataade ko dum jibno ko gol beeri han ara dancca ngantoro don bangi misal min jirma ma seedi kanu yeltina ma jarama musiddo Harouna Mamadou Diallo en calmini ɓingel leñol en jaɓani mo gantu wonde wonde mo hajji ko golle woni en calmini ko ɗum noon tan en pasat seeɗa jehen toon to goto kadi e jamireɓe leñol ngol e gar sanga mbele kamnene adde hen mbiyande muɗum joom tongode gasude kolum nayyi jettete goho bisimilla noddugo e taw e noddugo e noddirguel muɗum tongode gasirde ɓolum na e jeste goho bisimilla en jaari musidɗo mi wawi ma kasa o artoya wadde ɗo joni jono kam en ɓontintani en cionima laminar ɗo kalid naati ɓoggol ngol cella mum jamirel ma moƴi Allah e maɗa Ibrahima Oumar Kane a salminama jurama yettama en salmini kadi dendangal kadi hettotoɓe e yewtere nde goto kala tan ne kewn nden wiide inde yettode on jettama feeni feeni feewi machallah ko yettinoɗo seeɗal noon ko ɗum waɗi mi hettaki ɗo joni ɗo to o jarano ɗen tan e ko ɗum waɗi joni joni ɗo jiɗɗanmi tan ko hettade hayso kaai yesso seeɗa kadi e on tuma kadi mi ara mi ƴeewa min nen holto garden mi so tawi genoni ceerno Ibrahima Oumar Kane ko wona ɗum ko noon bandiraɓe ene cukli hay sinno ko hojomaji e sappo battintoɗi ɗi e jubɓa ɗumen kadi e lowrene ndemanana aljuma jawtunoɗo ɗo en o ko fate bangge e gollorɗe ɗe ɗo guese joni skype ene ko nandi ene ko nandi ene ko nandi hen bandiraɓe kewɓe gullotima ko nande ɗum ɗon keeɓi hen kadi famamuya kadi kewɗo no fewi no fewi no fewi min kam ko koccumi ko henete mbeɗa indi ina ɓuura mudo kanggue saabu alkulal ñatan joni joni mi ƴeewi serdaɓe kono tolno e sappo e quelque donki kam nde ɗum ko sonno Ibrahima yaltinanim ɗum e sifa e e sifade tan ɗum kam ko beelemo tigui rigui rigui e mawɗo ɓe kulloti kadi hay sinno ko hojomaji sappo battintoɗi walla joyyi e on ɗon tum kadi joftanaɓe lowre nde tan ɗo yarannoɗo ko ɗeɗo lowre kadi machallah machallah fo nde wonno koye hoore hes nde ummi kala kadi lowre arde tan kadi elle kadi ko nde kadi ɓuuri e welde hettade ɗum noon ceerno Ibrahima e sinno ko hojomaji sappo tan e on ɗon tumani arta minne nemi ƴeewa holla ware gaddamin beela ko huuɗo walla o leɗɗe ɗum noon Allah jarama on jettam a jarama seydi Diall ɗum ko nande e jaɓre nde wannoon pulaar wi gertogal e ɓoccoɗe mum woɓɓe mbi gertogal e geeraɗe mum fof ko joom jeyi wadde noon sen paami ɗon tan gertogal e kala ko ɓoccini ko fof ko joom gertogal o jeyi sen gari e nder yewtere nde gareten ko addude hen ngaduɗa wallodirde e rendo ngo wadde sen fuɗɗi tan ni yewtere rendo ngo holli emin jiɗi e nayoroɗa e nga ngoga sengo so tawi gantu ala ko toon tan foti fayede ɗe wonnoon pulaar ne wiya hirde koko woni joom galle joom galle noon ko leñol ngol enen goni ɓesnugu wadde tan guitanen golleteɓe ɓe gueɗe caggal ɗum gartano ceerno lamin wiri ni en jahat ha toon to goto e babaɓe dogɓe ɓe somi wi babaɓe dogɓe tan sikki e ma wot miijiɓe mataw ko baalɓe goɗɗe wi ala ko contenaɓe goɗɗe wiya mataw ko killinaɓe goɗɗe wi ala ko ɓanɗanɓe ɓe wi ala ko dawdawɓe goɗɗo haala hen ha heewa ha heewa ha heewa kono noon jeehetengo toon to wattu wadde wat wadde noon sen mbiɗumen hande notantoɓe ɗo ko ceerno men
mini ben cerno amadouba cerno amadouba jamire ma cerno amadou cerno amadouba ay ne gassa ma cerno artuy medel ci ki mataw mo den jurde ni tan wadi joni pression ko mataw ko musibe men cerno siraji cerno siraji jamire non ko sen jena ha tonto musibe meden ganduda ingil leñu ingil leñu non e holliti no wande o mo jaggi on jafamu wadde en dendi e mako tan weltare le dum non ma saw do jojjo en kettoto gaaji e den jogi hojumaaji seeda bi kebbe le ma saw so tawi ala jolbe san no cernaji o wirini caggal be ka bekude ko ngol musibe man amadou kossa en dokkino man ko ne len kebaro cernamad e bismillah ko non ni habi giro non ko deglo en noddi mo no degi o sorri yi eden kuli sen noddi yi moy ngol dara yalta sa bugu ngol halam ko non ma taw mbadde ko le tutul tan habi giro jammi habi giro yewtere meden hande fulari ene wiya mbaaw ko weñondir woodi tasɓe heen kongi ɓe mbi wonde cukalel waawi mbati mbati waawi ñaaku ñaaku waawi baamum cukalel walla woni yooɓi cukalel waawi mbato mbato waawi ñaaku ñaaku waawi baamum cukalel so a nani kaaɗo haala neɗɗo mo jeyaaka e leñol fulɓe e ari ene eƴa seeɗa e fular nameri dali mima haddi giro firanam kaado hala holko kay holko kay yaata holo jabo en dali yala wa ay ko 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 sada xabe liñu ngul ko baye baye yaangal fuf jaa ci kan ko ngal de baye ala top do ko do halde da wonon mo wuli kala won ko kulata e miijo mudum don ko randu da diji e gaade mudum won no jabrata won no salorto won ko miiji nante e gaadu da kamna won ko miiji nannude wadde gandal ko non san way kala jelbo su duniyama duniyama san ci ki ala ci wi ko jumfude e maayo nafeere ko jinne ɗon addude ko no haalirta daañi musidɗen tan musidɗo men ceerno amadou wat yeeno so tawi ne ɓoggol ngol ceerno amadou ceerno amadou wat en jafnim ceerno amadou en kettaali ɗum
dengar sen serumar dulu serumar. Ki ko joni jono wadde en kettoto gaaji seeda ngarten dabbaande jare mo dum cerno nabbe ceerno katane leñol min beltimo e der o tobbere kadi e so tawi wiyamo goraagu weñondir mbati waawi cugu waawi baamu cugulel cugulel waawi mbati walla mbati waawi nyaako ewa kono cugulel waawi mbati walla baamu cugulel e dum don fitan go goraagu weñondir tane aduna won ko waawi mbati mbati waawi nyaako nyaako waawi baamu cugulel ey gonga e konon joni arandi so tawi wiiraamo non tan wiya ko so tawi mbati ari do nyaaki keewi worbe e sagata fo dogat so mbati nyaaku jogi ko kure mum fidat kon non so tawi mbati ari don kanyum kam ko bottari mum mojjiri joni non mbati oni kayim ne hore mum yaawdi dum nagu cugulel so cugulel jaggi dum tan wara dum kono kolaani jaggay daane nyalla fijirdi dum so elamu kadi wara dum e dum do non firti aduna ko neddo ko goto fof ene jogi chakatagal mum nyandete ne biida jom ngembe teddugal mum arata mo nyande dawo nyande awo dawi dum firti ko kala neddo mo yewda dum e bangi mo yawta ko dum alamu ala nafore do leydi heddi tan ko nafore de a sokli dum on saha walla sokladi dum kono worbe foko worbe gor fo non won ko wawi tan won ko andira sa wadi ka wawa ko tan goraguma yaltata ko ganduda mbawda ko non sa wadi tan hankani di be biraka beltoto e maada dum fitti tan ko jangini ko neddo yo war ko wawi anda ko wawi e so tay wadi dum tan ay goto jalata e dum tan wonno ko beydan men badi ma kada jaram seydi kan jaram jarn to yel fa ja tike ala on nani no wiri dani ayo wiri wonde ngoraagu weñodir on gonna ngoraagu en waawi ni ka saha won beti na jewte be wonno ko ngol no ngoraagu woni yimbe yama won ko pullo wiyata a gop kono to asti ngoraagu won no lidum woni den be kewde
e der aduna wonno pam dum so